Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe yeɓoɓe kala to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde ɗo dey ko jangguinirdu Seeno Bousoɓe hande ko samedi le 11 octobre 2025 eɗen ɗo juuwa e ndiyam eɗen keeɓa koppi gam yettade ɗiɗo saluji gonɗi ɗo henna nani école Seeno Bousoɓe kam vraiment woni koye nder ndiyam ɗum kam neɗɗo wawi ɗum haalde tawde gonɗen koye juude nani gonɗen koye juude nani joni noon Abdoulaye e aduna o fof nan ƴewma hol ɗum ɗo ne holko ɗum woni holko jiiɗa e ɗum ɗo dey ene wayno ko ilam ari ɗo kala suuɗi fof naari ɗo ɗo gonɗen ɗo eɗen hakkude école ter nan banggue ñaamo 4 classe 5 classe nan banggue nano ga ɗum ɗo koko heewi ndiyam dak ha direction école o hande ala fuu ɗo mbawɗa naade sona e nder ndiyam ɗum noon ma tan foti wadde safara safara mum noon hankkadi ko an fotata haalande yimɓe holno ɗum holno gueɗe ɗe jarata Ba Moussa ko adi foof ko salminde bandiraɓe e andinde bandiraɓe o saaha ɗo gonɗen ɗo gonɗen juste koye hakkude sabuji école ɗi en gardama ha ɗo ala no bonirta ala kadi no moƴƴitirta kalan tan ko yimɓeɓe ene gasa tawa yimɓeɓe foof kaali ɗum par ce que wonani tan goni sennaɓe wonani tan jiiɗi seeno kono gonɗen koye yaltinde miijo men ene cikkirɗen ɗum ɗo holko woni safara muɗum oɗo école ɗo woni ɗo woni koye ndiyam ne arannoɗo e duuɓi ɓooyɗi guila en jibinaka ko ɗam ndiyam arti ɗo joni joni noon holko woni safara muɗum rafi aybinte gonga ɗum ɗo komin aybinɓe à l'international et partout les ONG les personnes de bonne volonté et partout kala fondation Ablaye Walle vraiment emin ñaagui ɗum ballal nde wallata min dirtinde oɗo classe oɗo école alay saago Seeno naɓe gummo alay saago Seeno naɓe gummo so Seeno naɓe gummima ƴeewa vraiment holko sowata ɗumen so tawi dental waɗi nanodiral waɗi pamodiral waɗi jurum waɗi korsa waɗi hakkude yimɓe kala ko gummini yarata yeeso gonga mbeɗa heewi wiide gaare golloɗen moƴƴinen goppen ñiŋoje yimɓe hoto ñiŋodirat gonga so tawi caɗele naati yo yimɓe gandu caɗele ɗe fof ko renda mun fof adda ballal muɗum mun fof adda haala mum adda aybinande mum adda fof wawa rentude en grosso modo jinmi wiide tan ko Seeno naɓe kam en premier yo gummo daro kala ko foti fugge ONG ji nan ɗo ne balla yimɓe e gueɗe kewɗe les ambassades à l'étranger et partout à l'international jinmi haalde et partout ene balla donc ɗum ɗo joni so tawi pilmi en gari ɗo aduna o foti yiya en donc ɗum ɗo woni caɗele hande Seeno Bousoɓe emin ñaagui oɗo école nde o dirtoto ɗo min ƴeewa école goɗɗo gonɗen tan ko le 11 école udiri guila le 6 enen janggue enen sennaɓe ɗo jangguetaki ala kadi ɗo jangga woyo Allah andi en goyi sukaɓe men janggo ko janggani coupe matin deuxième